daga briketeri ha cinga pattule ɗiɗi ɗe gallure Yaoundé non bo New Bell e Texaco aéroport ko Bonaberi nder gallure Douala nolde laati woore kikiɗeje bana ɗen daga fuɗɗam lewru korka laati luuɓe kewɗe ha nokkuje ɗe rewɓe ɓen derke'en e non marɓe duuɓi ɗo tawi daga go'ore ha ragare lewru korka wakkatiji muɗum ruɗɗitake daga fajiri Jenabu Hammadou ɗo tawe nder kuugal ngal fodde yottugo lewru Sumay. Ɗo sippa ɓaawo Sumay miɗo sippa nder Sumay wakkati na Sumay miɗo ala huwugo banni baje miɗo huwa Sumay miɗo huwa kuugal man seɗɗa seɗɗa be Sumay ɗo kuugal man ɗuɗɗuɗa wani a lotan nyebbe a lallan a yahan a dirɓan a hoppan farin a waɗan gaari a waɗan ɗo wakkati wala je siwtugo sai a dilla sippugo go bo wakkati wala je siwtare a yaha a fuɗɗa huwugo atton ha wakkati sumtare ma a heɓata sumtugo be himɓe. Makala e nowre muɗum kewɗe ndiyam e ko nandi e majum e non kuje kecce ɗon laati ko hoytinta sumtari ha kala goto fuu nder ci'e e ko nandi e muɗum. Inde am Nana Aisha miɗo sippa kosai mase ɓe tara fotta hande bo nde amin en wurti defugo ceede. Sera laabi ɗin hunde on ko yiyatake no haali biccaliɗi amma hande kala nde hiiri fuu ummatore ɗo heewi ha ɗo biyeteɗo Harun hande duuɓi kewɗi on ɗo waɗa kuugal ngal ha wakkatire nde lewru korka. En ɗon sippa ɓe ñeha ɗo je Sumay on woodi yimɓe je yiɗi makala ɗo ngam Sumay wato ɓe ɗon ñama jemma ɓawo to ɓe setini kanjum on en ɗon wara en ɗon sippa je yimɓe je yiɗi makala man masine je lewru Sumay taw en ɗon waɗa na way je tum en ɗon waɗa je lewru Sumay on tan en ɗon waɗa e gal woɓɓe ɗum bowal amma wakkatiji on tan ruɗɗitama. Hasanatu dada Jamila Filo. Nda ko miɗo habda be ma ɗo ni ɗo nda ɗum ɗo liɗɗi mase makala fari ɓe tara pottena ɗo ɓukkoy on miɗo mari ɓukkoy mai jotta mawni wala mo warata on min ɓe hoore am mi wari mi dari miɗo waɗa hunde am na yi goɗɗo hokkata ɓinguel sembe pat ɓinguel kan o wa'i pat ni o wallititte ka amma o wallititta pat kam. E kala hitande fuu be nolde muɗum bana hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joweego ɗo lumo ngo nanday be ko sali ngam soyde mboƴirka jonde faggudu nder leydi ndi be noon fuu ñalɗe ɗen nandotiray. Na on yi ono malumo may na ba nane ɗo parantije ɗo heewi amma jotta ɗo miɗo waɗa dede non. Gal wakkere nde ɓen sodoɓe ɗum waranɓe daga nokkuje kewɗe be otoji e non be kosɗe amma fandu haala RFI heɓay ko konngol ngam ɗum laati gurnam keriɗam ha kala goto fof woɓɓe ɗo sengotiri be sodoɓe ɓe kosa ñamdu ndu ñalde dow ñalde ha lewru ndu timmine e ceede hokkite ha ragare hunde on nde yaday ko nde fuu be dedei ko yelete ha ɓernde e ko luuti ɗo caɗele goɗɗe bo kewɗe ɗo tawe ha ɗakki kuugal ngal nder lewru Sumay ko korka. Sadi seɗɗa wonugo e sera yite be Sumay kam ɓandu nawan ɓernde nawan a wala sho a wurtan banni man tan nga heɓa tefa ko a ñama. Ga zafin wuta ga kishi kuma muna dangule nga yite nda curɗe min godi caɗele kewɗe bana hoppugo nder Sumay ɗo be yite ɗo Sumay man ɗo nawa masine to amma min ɗo kabda banni majum abubuwa da irin makamancin haka. Kala hitande ƴaɓɓinde fuf be nolde muɗum caɗele muɗum e be keɓe muɗum e ko nde fuf hitande warande kayum ƴewete e kikiɗeje bana ɗen ɗo yele be kala goto fuf nder kawtal e tammude.